بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. من فضل ما الله أروان لم يتم توتان من جول أن برنا بند نلدار جرومان محمد صلى الله عليه وسلم يوم بندراب مودو نلام الجمعة مدور جم جمعة مبارك yo Allah wada non wadanen barke odo aljuma eden jokka yewtere men e simmore men Maryam ne mbirden ko jiyabe Allah jiyabe Allah be tawno jangtawol mayre hayeti ko jiyabe Allah moji be Allah subi berno jangti do yen walla o jofo dumen do jangta gen fobbe o jofo dumen jonnon caggal hankine garden ha ma kana lillahi hananani Allah an yattakhidha min waladin subhanahu ko haara garden ha do Allah wi hananani Allah jaggudo biddo jogitaade biddo dum ko hunde de hananani Allah dum ko Allah fili hore mum wadi dum ko hananani Allah ko hananani mo ni jogade biddo wondi ko hananani jojjidani Allah jojjidani wero ko bi Allah wala ko debbal dum ko jojjidani dum ko neddan ko bani adam yank sokuli hammad sokuli jeewo e lembile tarbil dum non daga o don Allah fa'buduhu ndewemo ngottudinemo kala do tawda e qur'an fa'buduhu ngogin ko ngottudinemo haazana dum wottidinde Allah nde ko rabbi ko kanko woni joomiraado wottidinde mo nde sira dum ko laawol musigi mum poccingol joni noon banda men nde dum yawti oɗo gorko kawniɗo biitanuɗo kawisi Isa firti pular ko kawisi firti ko kawisi kawningel faktalabal ahzabu pelle ɗe hankadi pelle naatɗe e katiligi ɗe ɗe luurodiri hakkunde majje ayi ɓe hen jaarini ɓe pecci haɓe goni capanɗe jeeɗiɗi eɗe feccere caggal nde yimɓe Moussa peccino ha goni capanɗe jeeɗiɗi e goho ɓeɗo pecci ha goni capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi kamɓe foof capanɗe jeeɗiɗi e goho fof koye fenane goni ndewi ko sirku e bida e mbelema mumen ɓe mbaɗa babiraɓe mumen ɓe maha janale babiraɓe mumen ɓe mbaɗa keesuji kalis babiraɓe mumen ina wiye wat hen baba ne yiya baba noon simon e beton leydi nana fa e ɗum simon e beton fa e ɗum e karlas hono baba yirata koko yunus wi ko a wiyatatama soɓe goɗɗo yi poɗa luhoɗa ay faktalabal ahzabu pelle ɗe luurodiri min bayni makkunde mabɓe ɗum noon fo waylun feere boni way halkaare wooda ni lillidina wonande men kafuru pelle jedduɗe ɗe fof min masahadi e seedande yaw min ñalawma asimin mawɗo o lool ñande kala ko Allah tagno ko renti ayi kala toñnoɗo yoɓe kala toñnoɗo o yoɓa mo toñno jomiraɗo subahanahu wa taala o wi wasmi bihim wabsir a yiinuɓe kamɓe yimɓe ɓe nannuɓe holɗum deweteɗo alaa so wona Allah nannuɓe kala pecciiɗo o yani e sirku e bida ɗum nannuɓe ɗum wabsir yiinuɓe holluɓe yiinuɓe haɓe njiya joofotoɓe beele ɓe njiya yawma ñande yaatunonande ɓe ngare amen min Allah lakinni zalimuna ko waɗi kay sirkuɓe ɓe waɗɓe pelle sirkuɗe ɗe noddoɓe seeranɓe mumen nodda waliyaɓe mumen nodda annaba mbaɗa bamule annabaɓe mumen feetoji ina juuro ɗum ɗo hande ko ziyara kaari jaaha to wawulde joomum ina dokka ɗum ko Allah rokkano ɗum ina kemna ɗum to ko Allah hemnani ɗum ina jettina ɗum to Allah yettinani ɗum e gurdam mum ko neɗɗo dañani e gurdam mum noon so mayino dañata ɗum par ce que fofo ko ga golleteko gurdam ga bawɗo fo noon watta hakkille e hoore mum
ay lakinni zalimuna ko woni kay sirku be pelle jambe bidabe al yawm hande nyande hen nyande daranga fi dalalin ngon ko majjere mu binen fenje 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 de wirnaki e kulil mogga ke leggel jonno ala kulli hal kanko jomirado subhanallah caggal nde o halani en ay nde be mbadi pelle pelle be pecci ɓe pecci ɓe hen mbi ɓisako Allah ɓe hen mbi ɓisako ɓi Allah ɓe hen mbi isako ɓi haram yo Allah yaafomi ayɓe mbaɗi pecce pecce Allah wi wandirhum jertinɓe yawmal hasarati ñande perte ay ñande perte goɗom yawmal hasarati ñande perte hol nden ko neɗɗo o tawa ko rewanno ko ndeysan koye mairie o wonno o tawa ko noddanno ko o waɗanno koko Allah añi omo wiyanno ko kanko ɓuuri ko kanko Allah yinni e ndeka o tawa ko ñande daranga ko kanko jaasi o tawa ko kanko Allah añi golle makko wandir hom jertin o wiya sa yi kam ko aljanna paaɗa mananta so neɗɗo yiima tan ane ɓanduma lumdu koyel ma lamguel bayel ceemguel tubayel tunuguel so neɗɗo yima tan ko aljanna fay allahu akbar e ndew fenade wandir hum jertinɓe yawmal hasanati ñande perte holi ɗum ɗen perte ko cikkunoɗo ko jettiɗo Allah o tawa ndeka yo ndeka ko seyɗan o yetti on ñande o tawa ko seyɗane ndeka o sikkuno ko waliyu Allah o tawa ko waliyu seyɗane o sikkuno ko jibiru o rewa tawa o yiyata ko jinne ala kulli ha mine Mouhamadou gondi mine Mouhamadou mbiɗo yiyamo kala saaha bal jiyata ko seyɗane so ya ɗinil insi aysiɗo godi honde perte nde isi godiyal amru nde fiya ko nde fi o ñaawa goɗam fiya ko o ñaawa bone yaniɗo jortanoke o biyanoɗo ko dandowo tawa ndeysan o daɗani o biyanoɗo ko daɗɗo tawa ko kalkiɗo allahu akbar allahu akbar o humno kamɓe fi gaflatin eɓe yeɓare humla yumnono ɓe gonɗinani Allah aɗana yeɓare kam ko ƴettude fiyakoma foof mboyla e dow neɗɗo mbiya ko kañum nannanma aljanna so kaari natani aljanna tan wutami naat la ilaha illallah allahu akbar nde allah taganma ka toɓɓere ndiyam e nder reedu yumma nde kaari tawaka noon kaari tawaka wawa hattanani hattanani harlude mani mum o watta hen ɓinguel waɗa hen ƴiyal waɗa hen raɗo wohumna kamɓe fi gafla eɓe has yeɓare holɗum ko yeɓade diine mum yeebo deftere nde allah tellinomu yeebo nelaɗo mo allah nellomu ha watta wiide on nelaɗo ga sago wona wore nelaɗo gam tan beelema pittali mu wohumna kamɓe la yuminono ɓe gonɗinani aɗa yanana so neɗɗo no gonɗinno allah o wiyata Mouhamadou wona wore nelaɗo allah oɗon janana no janirɗon kon maayoɓe ni so neɗɗo no gonɗina no allah o wiyata sajo sujjani firawna ko allah cujjanɗa chattana waɗɗodiri sutu tan goɗɗodirgol abada min bayni samai walade ko ɓuuri woɗɗude asaman e leydi ayi humla yumnoɓe gon aɗan janana gonɗin sinno neɗɗo no gonɗinno allah o wiyata no saa sujjani ibilisa sujjini firawna ko allah cujjanɗa oɗan janna on gonɗinani allah wohumla yumnono ɓe gonɗinani allah wohumla yumno on woɗ janana sinno mo gonɗinno allah o wiyanno o wiyatano sa wi kam sa yi kam tan ko haysino ka kefere ko aljanna paaɗa allahu akbar allahu akbar ayyuhannas an tabihu ehe moɗon yimɓe pine teskoɗe ismau gawli o keɗoɗe haalam ka nane ayi wohumno kamɓe ala yuminuna ɓe gonɗinani allah oɗon janna so neɗɗo no gonɗinno allah o wiyatano salatul fatiha ɓuuri ɓuran laabi ujunna jeegom oɗon janna wohumla yuminuna ɓe gonɗinani allah sinnomo gonɗinno allah o wiyata annuril moɗɗal sam Mouhamadou ko annore melsitade
wom la yum no don janana be gongri nani Allah sinama gongdi no Allah o hi rasila di katam mil asaka mil lawol Muhammad gol ti go timgol burgol nyawde hankadi kadi dum non de ka Allah wi inana minen o mo yeccitina en do kadi ko arata ha o mo yeccitina en do ko ar ha ciftiren batten hakillaaje koy men pinen e yebare men wo inana minen nan woni be ganduda narisul arda man min don koy leedi di o man aliha kala ko woni mayr fof waji gor mi firan wo inden de Allah alga Allahu akbar o inden Allah alga o mi cerno petrolaji de kangeji de kalisaji di fof Allah ronto dum di mi aha o inden de Allah alga Allahu akbar o gore den Allah alga eyi Allah kay ko galduno do Allah kay ko woni ton ko buri leydi ni ala kulli hal Allah wi innana minan nahnu woni be ganduda na rasul arda ma min don to leydi ndi o man aliha e kala ko woni dow mayr o man on non kainun man kana o ko nakira den kadi o do holko fayidinten kulil umum ko dendangal man aliha kala ko gondo e dow mayr kadi wo ilayna kadi yurja'una koda men do be duttuto jonnon caggal nde do nyaawore nde Allah nyaawi hakkunde e caggal Isa jomiraado subhanahu wa ta'ala mo siftina en gorko goddo on kon baabe on woni baam men on woni mo Allah inniri en diina mum islam holdum buzkur fil kitab ibrahim ay jangto kadi e defte ibrahim holdum jangto e ngurndam ibrahim e hayatu ibrahim ngurndam makko hakkunde makko yimɓe makko ngurndam makko hakkunde makko e baam makko aye ngurndam makko hakkunde Allah fil kitabe ibrahim innahu no kanko ibrahim kana wala hima siddiqan ko gongɗude woni siddiq ko kewɗo ko gongɗi sinno ko laawol goto wiye sadik ko gong wona siddiq baji ko gongi yanke siddiqan gongi yanke nabiyan kadi ko annib iso tumma ko Allah wi ko holɗum ayi ko won muradu e waskuro e siftinde nde ay isgalali abi nde wiyani baam makko ya abati lima taabud holko tagi aɗarena ma la yasmau ko nanata wala yubsiru yiyata wala yugni wawa yonde an ka gamaɗo si ena yunde wawa haɗandema heegue wawa haɗandema ñaw wawa haɗandema ɗomka wawa ittandema ñaw wawa ittandema heege wawa ittandema cello ayi baaba an holko ndemanta hunde ko nanata leggal ceangal ine maayi wala yubsiru yiyata wawa yiide serem mo kaɗɗo ceeɗo ɗum o wawa yiide jambere wawa haɗande hoore mum jambere nde soppude ɗum nde ala kulli hal ala fof wala yugni an kasi ala fof ko ɗo wawi heedandema ya abati e hima baboyam innino min garko gonga jaani wallahi ari e am minal ilmi ummorde gandal malam yatika ko Allah addane maɗa fattabini rewam baba a haddi kam mi fewnuma siraɗal lawol mu sawiyan poccigol o ngol jettinoyomal to Allah ngol danduma e bone jeyli laakara ngol danduma e aduna ayi babiraɗo o wimo an gonɗa koye fijje wadde o wi ya abati e himaɗo baaba laatabude seyɗane kowani baaba wotone o seyɗane sa ƴeewi ɗum ɗo wona jonde wotere wona ñalawma goto ngam ko adi ko ko waaju ko sakkiti ko ko rentinde inna tabiti asheytane hono seyɗane kana laatima lirrahmani wonande joom yurmede o hono Allah asiyan kañum ko goofo o tan kañum woni rôle mum aɗon tan ko woofde Allah ayi haande de ko hulɓinde ya abati yehima baboyam innina min akhafu miɗo huuli ayye massaka nde memanma azabul lebte min arrahmani ummurde to joom yurmede ɗo Allah ko jurmotoɗo kono woto lebte ummade to makko
memma fatakuna lahda li shaytani wonande shaytani waliyan ka kedo gona tan wali o shaytan an to tan ko fewde shaytan ngam babirado sahan tabe sanamuji ha leki fogi firli way kono labbo ni so firli ma leki o ndara ki don wona lahal don wona birdugal don wona lana ala kulli al kankon ay ya gala o wi araqibun an kam antano an haliyati an kam ibrahim an dirna ko mo pa allah jamdi babirado andi kan hol ko mo yan makko ko yo weddu di lakara ay ya ibrahim ehma ibrahim la ay goram je ko hawni do ibrahim an wi mo babo yam kan ko yo ibrahim ay en wi mo babo yam ne wonde gilli kan ko mo noddo ibrahim e wonde ngangu e secret la illam tanta isa arisani ko batta ko la arju manak mammi wade yarga ay mammi wade yarga enen kadi wajurni miliyam woddi to mi feram chokke ngoddi to dak ay holdum sa jeewi dum do ko baada najatihi minan nari ko caggal nde allah dandi moy jeyngol de gaalo o wi salamun aleyka kisal e dow ma ngol ɗo konngol rendini ibrahima allah ay sa astahfiru laka rabbi mammi yafnaneɗo joomam ɗo innahu hono joomam o kana o laatima bi am ha fiyan koden ala kulli ha wa atazilukum mi joño on mi fera ono ma taabudu o ma tadauna kala koɗɗon nodda min dunillahi gaaga allah onone sanamuji moon e waliyaɓe moon e serɓe moon wa adau rabbi min mi nodda joomam asa pellet allah akuna mi laatotako allah mi laatotako bido ay rabbi e noddudemi joomam nde sagiyan komi malkisa ɗum neɗɗo noddude ɗum allah goto malkista ɗum malkisa kay ko noddude allahji sappo walla jeetati allah jeenayi ay falamma atazalahum nde o joñiɓe o feriɓe o ma yabuduno wona kamɓe tan e ma yabu e kala koɓɓe nde wayi o feriɓe o feri sanamuji mabɓe aɗa fera neɗɗo taw noon o ferani kode wata ko aɗa fera neɗɗo taw onon ndendi jortorgal ay kono ɗo o feriɓe o feri e kala koɓɓe nde wata ko o feriɓe o feri sirk o feri bida ay ma yabuduna e koɓe ndewa min dunillahi les allah gaga allah nde waɗi ɗum tan allah wi wahabna allahu min dokkimo isahaga hono isahaga wo yaquba e yaquba wo kullan allah wi fofof noon jaalna min mbaɗi nabiyan kadi anni baɓe isahaga e yaquba fof kadi godi anna baɓe wo wahabna allahum min dokkiɓe gasani min rahmatina e jurumma min hole on jurum jurummo woni annabagal kala nde tawɗa jurum neɗɗo no rokka ɗum e nder qurana ko annabagal awa woni oya gorko mo kalloɗen watainahu rahmatan min endina wa allamnahu min ladunna ilma ayi oɗon gorko hono hidar mbiyanoɗo hokkam jurum ɗon ayi wahabna lahum min dokkiɓe min rahmatina e jurum amen he holɗum annabagal ngal wo jaalna lahum min mbaɗani ɓe lisana ɗemɓe siɗgin gonga aliyan towɗe holnden ƴeewe ibrahima e yaquba e ishaga hono foti hande kala nde ɓe kaala hay sinno aɗa jooɗi aɗa andi kam ɓeɗo kam ko worɓe towɓe wona neɗɗo towirta darde towirta ko inde golle moƴƴe a heddade e jamanuji ɓe mbinda e alluje daari ha alluje daari bindol jamanu windi ɓe momtata ko mayitata ɗo ɗeɓi hen mayitade foof goram wayi kono ko winda e karawal walla e simon ni so hendu ari jorti hen tan nduɗo hendu kadi ndu iwri funnangue ndu jorti hen ndu iwro hirnangue weɗa ɗum walla ndu adda ndiyam toɓa ɗum toɓa hen wama kadi ɗum labta kadi darto kadi o joni noon caggal ɓeeɗo tata oɗo gorko dokkaɗo ɓeeɗo tata ɓesngu moƴƴo ɓesngu barkinɗo ɓesngu jangdeseeɗe ha a daranga daro allah wi
waskur fil kitabi Musa. Joni non Allah wi ko siftin e nder deftere Musa e nder ngurdam Musa hayatu Musa e pawede Allah fawno Musa e dow Musa ɗe waskur innahu no kanko Musa kana o laatinoma mukhlisan mukhlasan ko laɓɓinaaɗo mukhlasan sa wi mukhlisan ko laɓɓinɗo sa wi mukhlasan ko laɓɓinaaɗo o kana o laatima rasulan ko nelaaɗo nabiyan kadi annabi ayi Musa o laati mukhlasan ko laɓɓinaaɗo o kana o laati rasulan ko nelaaɗo nabiyan annabi ala kulli ha joni noon Allah wi wo naadaynahu min noddimo min janibi turil aymani bange ɗuuri siina ñaamo bange ñaamo ɗum noon bange ñaamo sa ƴeewi wonata ko bange rew wona way wo garrabnahu min ɓallinimo najjiyan kadi min jewde makko est ce que ngo deyo de wona hakkunde deyo dem ɓeydaari e deyo yero kunda ala kulli hal ko ɓen ɓurmi suusde ayi wahabna lahu min dokkimo e min rahmatina e jurum amen he oɗo joni olo juru ayi annabagal amen he akahu min dokki ayi annabagal amen nde kanko Musa o ñaagui Allah nde a faamide wa jaalni waziran min ahli waɗanam cukko e leñolam ay wahabna ay lahu min dokkimo min rahmatina e jurum am e annabagal amen he akahu ɓiyumokko haruna hono haruna nabiyanko min mbaɗi ɗum annabi allahu akbar ayi joni noon oɗo on ji oɗo rahmatina ko jurumde oya gorko ne oya gorko mo ganduɗa Khidir on to Allah wino wajadu abdan min ibadina ataynahu rahmatan min indina ey wa allamnahu ay joni noon min dokki oɗo gorko jurum oɗon ay wa akahu haruna kala ɗon jiiɗa neɗɗo hokkama jurum oɗon jurum ko annabagal joni noon caggal ɓeeɗo ɗiɗo ɓeeɗo yummir ɓeeɗo ɓiɓɓe yumma ɗiɗo miñiraɗo e mawniraɗo waskur Allah wiwi jangto fil kitabe e deftere Ismaila Ismaila hollum e gurdan amme annabi Ismaila pawede Allah fawno Ismaila holɗen ina jeeya hen Allah fawdemo yo bammakko hirsumo layyomo ɗum ko fawre Allah hulɓininde ceerno innahu kana o laatima sadigal waadi kanko tigi woni timmuɗo foto ay nde wi baaba ifal ma tumaru sa tajiduni inshallahu sabir o wi baaba oyam gollu ko joomi yamir maako ma tam min komi muñƴo ayi on ji oɗo jarra boyo kadi o wi baabiraɗo ey joni habbugitam ɗe kippa kam wota yurmade sa yi kam wota yurmade ayi hanma gollude golle Allah ɗe allahu akbar kadi woto mi fettade mi gañma koram ayi ndeke o Ismaila sadigal waadi ko timmuɗo gonɗo no foto wo kana o laati rasulan ko nelaɗo nabiyan annabi on ji Allah wiyanno wo kana nabiyan rasulan ɗo joni ko nelal ngal sakkiti annabagal ngal ɗum ɗon ko takdim o ta'khir ardinde ko fonno sakkitade o e sakkitina ko fonno ardade ko wo kana o laati kanko oɗo Ismaila yamuru omo yamira ahlahu galle makko yim makko bi salati juulo wo zakati e asakam e laaɓa wo kana o laati enda rabbihi to joom makko mardiyan ko belaɗo Allah kañum koko welamo ñande o wi baaba gollu ko welu maako waskur fil kitabi kadi siftin siftor fil kitabi e defte idrisa hono idrisa innahu no kanko idrisa
kano o laatima kanko ne o laatinoma siddiigan ko gongiyanke nabiyan ko annabi. Oɗo Idrissa kanko awi adi annabi Nuhu ala kulli ha. Ayi wa rafa'nahum min bamtimu makanan aliyan, palastoɗo to bange Allah ngam hewde mum bindanɗe, ha bindanɗe hewde ɓe ko jangini. Allah wi ɓe ɓe jangtiɗen ɓe, ayi holɓen milla dun Zakariya ummi Zakariya ha heddiɗo Idrissa. Allah wi ulaika allazina ɓe ulaika ɓe allazina no ɓen ana amallahu woni ɓe Allah waɗi nemni alayhim dow mabɓe, hol ayi min annabiyina e annabaɓe min zurriyati adama e ɓesngu adama. So wi Allah wi min annabiyina wawa so wi ɗon annabiyina allazina anamallahu alayhim annabiyina wonta ko annabaɓe mabɓe kono ɗon mariama ne jilli, ayi mariama ne jilli wona annabi. Ayi min zurriyati adama e ɓesngu adama o mimman e ɓen kadi jeeya e ɓen hamalnaɓe ɓe dondi noon dimɗuɗo ma Nuhin wonande annabi. O min zurriyati ibrahima e ɓesngu ibrahima wo israila e ɓesngu israila kadi e hono yaqub. O mimman e ɓen kadi dendangal hadaynaɓe min pewni mimman ko on dendangal kaynun kanamo hadaynamo Allah fewni wajata bayna o suɓi ey isa so tawi tutla dursitama alayhim dow mabɓe ayatur rahman ayaji joom yurmen harruɓe pukko sujjada no bukkiya. Ala kulli hal ɓeɗo woni ɓe mbi Allah wi ɓe ɓe jangti ulaika allazina anama allahu alayhim ɓe ɓe Allah waɗi nema e mumen ummorade annabaɓe tawi ko jeyaɓe ɓesngu adama e ɓen jolɗo wondunoɓe Nuhu jolnoɓe laana Nuhu o e ɓesngu Ibrahima e ɓesngu Israila e dendangal mimman hadaynamo Allah fewnuno wajjata bayna o suɓɓi ɗumen isa so tawi tutula dursitama alayhim dow mabɓe ayatur rahmani ayeji Allah ɗe harruɓe pukko sujja ɗan eɓe cujjana Allah o bukkiyan eɓe goya. Joni noon caggal ɓeɗon ɓe ɓe jangtiɗen jiyaɓe Allah ɓe ɓe jangti ɗon Allah wi fa khalafa lomti min baadihim caggal mabɓe khalfun, so wiyama khalfun tan koko boni khalfun lomtu adau salata yeebiɓe juulu wattaba o rewɓe assahawati mbelemma jeehay ceerɗo rewi ko mbelemma rewani mbelemma Allah ne rewi mbelemma ne rewi mbelemma ceerɗo mum fa sawfa pellet ɓen yalqawna gayya ma joomen hawre e jlebte ma hawre oñaare. Ayi neɗɗo kam oɗon janna jeebiɗo juulu rewi mbelemma ma hawre oñaare ɗum kam la sak illa so wona manno on taaba duttitiɗo e Allah wo amana o gongini o amila o golli salihan moƴƴi mi wino on alimanu billahi wala amali saliha tawma ani kamɓe ɗiɗo jaadatamo aran hen fo aya mankat wano so yeehi koye lawol haɗata fa ulaika Allah wi ɗen ɓe ganduɗa yadkhuluna aljanna ina naata aljanna wala yuzlamuna cheyan ɓe ustantake aljanna mabɓe ha hunde fof koko timmi holɗin jannati adini aljannaji Allah tiiɗi ganduɗa wa adar rahmanu Allah fotani jiya ay ibadahu jiyaɓe makko bilgaybe kono ko birnide hay goto anda naatonaata ho aljanna ko Allah andi ɗum ey ko Allah andi ɗum kaari ko aljanna fay kaari ko aljanna so wona ɓe Allah jofanino Muhammadou ɓe ayi kono noon jooɗade aɗa wiya kala jiiɗomi ko aljanna fay tijjani yanke woni hen ɓurɗo jasde tijjani yanke ɓe ko naatɗo aljanna la ilaha illallah allahu akbar. Joni noon holkoɓe gonata mata ɓe gontoyte ko Allahji naatɗo aljanna walla ɓe koddoye Allah galle allahu akbar tijjani ɓurɗo jasde ko naatɗo aljanna allahu akbar e ndaw fenade mor o penowo ndi penori oɗo dajjali yanke
dajjaliyankoɓe haaloɓe kaaɗo naɗɗo aljanna ko on ɓuuri jasde. Allahu akbar, Allahu akbar. Kamɓe ngala natowo jeygol, ɓe jogui tan ko natoɓe aljanna. Eten naɗoɓe aljanna ɓe ɓuuri jasde, heddi ko woɗɓeɓe ɓen kamɓe natani aljanna, ƴeen ɓen to natoyta. Allahu akbar. Ayi innahu, ayi no ɗum naddeɓe aljanna nden kana laatima waaduhu ko foto Allah maatiyan koko arata. Kala ko kala ko Allah ari koko fodi koko arata, kala ko Allah fodi koko arata, ɗum lasak sikki ala hen. Jonnon banda men holi ɓe ƴeeɓen Allah sifani men ɓe yahoɓe aljanna. Allah wi tilka aljannatu allati nourisu min ibadina man kana taqiyan. Allahu akbar, Allahu akbar. Kala mo jiyaka e ɓeeɗo eyyi joni ala kulli hal eɗen garta ɗo duttuɗen innahu hono fodo Allah ngo kana laatima waaduhu fodo makko maatiyan koko arata. Kala ko Allah foti jengu kono arat, la yasmauna ɓe nanata fiha toon e nder aljanna hellaka won coow ko nguɗi mettuɗi kuddi duko ƴettojo ala illa so wona salaman. Kala ko haala ɓuuri welde ko kisal, kisal e ɓernde, kisal e noppi, kisal e gite. Walahum ina woodaniɓe risguhum toon arjigue mabɓe fiha e nder aljanna e bukara tan subakaji wo asiyane kihiiɗe taƴata koko arata. Ñammeje ɗe gancetake ko ñamɗa dola ina wonde cellal e beele ma. Kala ko jiɗɗa aɗa heeɓa, ala ko musanma toon, ala ko mettanma, ala ko donkata, ala ko saɗanma. Allah wi noon tilka aljanna, oɗon joni mbinom ɗo oɗo aljanna ƴeewe mo Allah ti woni mo ganduɗa nourisu min dontintamo min ibadina e jeeɓe men ko manno on kan laatiɗo tagiyan ko kulɗo Allah. Aljanna jeey ɗum ko galle hulɓe Allah, wona galle tijaniyankoɓe, wona galle gaadiriyankoɓe, wona galle estebandiyankoɓe, wona galle tourisme en. Ala ko galle hulɓe Allah, to galle hulɓe Allah. Ndeka aljanna en jii ɗum ganden ko galle hulɓe Allah, mo hulani Allah jeyetake e on galle. Ɗum noon ndeka yo Allah rokku en kulol Allah, holko waɗɗani en ko reftude kulol Allah no nelaɗo rewru noni. Kañum e sahabaɓe mum ni holko waɗɗi en, waɗɗi en ko tefde pelle koyɗe nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ndegginen mo, wona arditademo, wona hettude yeeso makko kanko e Allah, wona sawdade, wona selde, ko he rewde feɗe koyɗe makko refta ɗo rewno taɓal e taɓal, felo e felo. Ko ɗum waɗɗi en ko ɓen goni hulɓe Allah ɓe. Jonno waɗi ñalawma goto Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbi ko ɗum wono sababu nousule hadi laa, o wi Jibrilu annene a on garata amen kay, ayi o wi ayi o ma natanazzaluha, min jippotako minen Jibril wi noon illa so wona bi amri rabbiko, so wona eram yamirore jooma. Lahu ina woodanima bayna aydina, ko woni ɗo jeese amen ɗo ma halfana e ko woni caggal amen, oma bayna zalika e ko wo ay o woni hakkude ɗon ko hakkude yeeso e caggal holɗon ɗo dari ɗo. Zalika no ɗum o ma kana laataki rabbuka joome nasiyan, ko jejjitowo joome wona jejjitowo, Allah wona jejjitowo kañum. Allah yejjitta ala kulli ha. Jomiraɗo subhanahu wa taala yejjitta, ko waɗi o yejjitta ko rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma fa abudu wasbir li ibadati hal talamu lahu samiya. Mbiɗen Allah yejjitta, o tagi o yejjitta rabbu samawati, daraniɗo jeyɗo asamanuji wal ardi e leydi ndi, wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde leydi e leydi, woni hakkunde asamane asamane, woni hakkunde asamanuji e leydi ko woni e nder majji, o ma baynahuma, e hakkunde majji. On yejjitta faabudu, ɗum no rewmo kan wasa bir duumo ñib
muy li ibadati e wotudinde mo nde hal mbela ta'lamu a meeɗi nanirde andirde lahu wonande mo sammiyen togara e Allah nde ko togara oɗo ne ko togara Allah ko Allah gollata ko omo golla ɗum sa yi wiyama togara so woni togarama komo nanduɗa aɗa ñaama omo ñaama aɗa yara omo yara aɗa resa omo resa ɗum noon hal ta'lamu lahu sammiyen bela aɗa andi ni Allah togara ina taga hono no Allah ni ina ardi kin hono no Allah ni ne wara hono no Allah ni ne wurtin hono no Allah ni ay Allah wi wo yaqulu in wi al insanu neɗɗanke a bele isa so tawi ma muttu so tawi mi ruttima mi maayi la sawfa pelel ukhraju ko mi jaltinde ɗo hayyan miɗo wuuri ala kulli hal miɗo wuuri awala yaskuru l insanu mata siftorta oɗo neɗɗanke annano minen khalaqnahu min taginomo min qablu ko adi walam yaku seyen hay hundo waɗani Allah wi fawa rabbi kam mi wondiri joome lanahsurannahum mamin ndendinɓe kamɓe fof wo shayatini e seyɗe neji ɗi summa refti lanuhdirannahum min tawtinaɓe hawla jahannama ɗo jeygol jahannama ɗo jisi en kamɓe fof ɓe ndicci ala kulli hal summa refti lanansi annama min ɗo fanna min kulli si'atin e kala hen fedde ayyuhum ɓurɓe sattude ayyuhuma maɓe ɓu asaddu alal rahmani itiyan ɓurɓe sattude de Allah oñare ɓen kadi mbaɗe fedde mumen bangue ɓe gona fedde iblis ɓe gona fedde firawna ala kulli hal ɓe ko fedde yaroɓe sangar ɓe ko fedde wujjoɓe ɓe ko fedde taƴoɓe ala kulli hal ɓe ko fedde heftoɓe rewɓe janan ɓe ko fedde woroɓe ɓiɓɓe janan ɓe ko fedde dabroɓe ɓe ko fedde yaltinoɓe ɓesguji janani galleji mon somi refti lanahanuno minen Allah wi a Allah mo ɓuuri andude billesina ɓen homno kañumen awla ɓurɓe hano handude biha e jeygol he silliyan jolde yurƴede hen jonnon gorom kongol amma kuptidingol tago ɓiɓɓe adama yankoɓe ayi Allah wi wo in wonani laataki minkume moon illa so wona warirdu ha wonani hay goto oɗo ko kayna mankana dendagal bawɗo wonde e moon illa so wona warirdu ha koko jolota e jeygol he goram ayi ɓe hen malaɓɓe lil ubuuri ko taccude jeygol ngol naato e aljanna aljanna woni ko jey caggal jeygol saɗi e aduna e laakara fo ɓuuri saddayi koma tocca jeygol ngol nde tawa laakara o tawa aljanno caggal jeygol caggal jeygol koma tacca e nder jeygol nde keɓoya aljanno ayi in wonani illa so min kume moon illa so wona warido ha koko jolata helno leeɓol siraɗi ngol laawol siraɗi ngol kaana ɗum koko laati ala rabbi ko e dow joome hattaman ko tampon magdiyan ñawaɗo tampon tampaɗo wonani hay goto so wona sono naato aljanna ko ma rewa e deygol jahannama he yawta wo isa so tawi tutula durtitama alayhima dow mabɓe a yatuna kawisa jamen ɗi ayeji Allah de so durtitama e dow mabɓe ga ay bayyinatin peñƴi peññine gonga e fenade ga alellesina wiya ɓen kafaru yedduɓe ɓe lillesina ɓe mbiyana wonande ɓen amanu gonɗinɓe Allah ɓe ayyul fariqain hole ɗeɗo pelle ɗiɗi khayrun maqaman wa ahsanu nadiyan hole men fo ɓe ɓurɗo hankkadi moƴƴude place on ji o ko persida o ko vice persida o ko secrétaire général o ko premier ministre onon holko gonɗon gonɗa ko demowel tan walla gawwel walla donɗu wel liɗɗi mum ina yaaha jeera walla doni guel sac mum basalle ne yeeyo e jeera holen ɓurɗo moƴƴuda kadi naddiyan kadi ɓurɗe noddoɓe batu one nodda député ji nodda ministére ji an holko noddata ko monisé en noddata walla ko ɗatoɓe o kam Allah wino foti ahlakna ko min kalki ɗaɓla hum ko adiɓe min garnin e sécle uji e pelle humno ɓen halkanoɓe asara ɓurno moƴƴude asasan bagage
ori ana yiyande dum nan Allah wi cagal dum gul wi man kana kala la rido fi dalalati e majjer in sali yidi tan ko majjer subi tan ko majjer yidi tan ko majjer jemma nyalam awawa wadde muk ha jaltina dum majjer fal yamdullahu rahmanu mad yo Allah focci mum nan mo der majjer he yo Allah mo hen non yo Allah bay tan ko majjer o yidi on donkani fal yamdul yo beydan mo arrahmanu Allah jom yurme do maddan foccan yolande e der majjere hatta iza taw so binji raaw binji ma yu oduno ko be podna hol dum be podna ko gede amal azab lek wa masaata wala danga fa sayalamuna ma be gandoy man on huwa kanyum sharrun buri bonde makanan palas nyande danga wa adaf buri lode jundan solde sebe wallo cagal dum jomiraado subhanahu wa ta'ala yazidul layna tahtadu hudan Allah na beydana ben feewbe peewal kala peewde jiddo feewde ina eto ma Allah beyd Allah beydana dum peewal jonnon wol baqiyatu salihat wol baqiyatu keddotoodi asalihatu mojjidi khayrun bur mojjudi inda rabbika sawaban wa khayrun kadi bur mojjudi maraddan du torgal dum dennangal amalul bir majrodi njulu asakal korka hajju sakade muddade jokkude endam khulde Allah rewde sunna nelada Allah jangtu zikrullahi jangtade Allah taw kono nelado addirni dum khairun bur majjudi and rabbika to joma ngam nan ton moftani ma sawaban njubti wa khayrun bur majjidi maradan du torgal e ala kulli hal wa fi hadhihi alqadr alkifaya naktafi min huna hatta alghad inshallah e der dum do e dedo windan Allah addi en hado eden darto do ha jang eden bi rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan mugina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أنزل علينا في هذه الساعة من خيرك وبركاتك كما أنزلت على أوليائك وخصصت به أهباءك وزقنا برافك وهلاوات مغفرتك وانصر علينا رحمتك التي وسعت كل شيء وارزقنا منك محبة وقبولا وتوبة نصوحا إجابة ومغفرة وعافية توم الهادرين والغائبين الأحياء منا والأموات يا أرحم الراحمين اللهم لا تخيبنا مما سألناك ولا تحرمنا ما رجوناك واحفظنا في المحيا والممات إنك مجيب الدعوات اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله ودنين أودو نيالام كادي كو نيالام موجو إميدن ين تاو كادي نيالام كادي الجمعة بادو أون جارام كو بي يومون عبد الله بوخاري آل يوري دانو يمون إكو الله يدو يمير أون جارام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تدال ميدن نبابي الله وي en calmina ma en ñagana ma lande nak en calmini serambe meden wombe do be fonu potiri yila ustad men cheikh meden abuja hafizakumullah wa ra'akum en calmini gadi cheikh men gadi usman sall cheikh meden gadi yani usman bayen mulim ci bimbi jumu wana non kala gondo do tan ñagana ma Allah nde nak ya Allah rukku en kati subha moju ya rabbal alamin asbahna ala fidrat al islam wa ala kalimat al ikhlas wa ala din nabina muhammad sallallahu alayhi wa sallam وعلى ملة إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين يا الله ودين توحيد انكوبي
ورفقي بسنة نلا صلى الله عليه وسلم غريب تاول فوف تاول نلا دونغال غال الله ادجي بينا نلا دونغال غال بوري هاندو دي دابيد دوم نون ديم بيد دو دونغال فوف سلمينا ما اون ndu anama ñaganam Allah kati ya Allah rukin tawfiq ya rabbal alamin ko rewde do salminde musib meeda fofu gila Ousmane Banatin kam e dude he mi hebani hen hebbe ta halde taw en salminama assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا ما أول سنام كتاب التنام ما شاء الله إن شاء المني بدل ندوب اللوي النبي جو اللوي odon jida odon korsina kata odon beltana nyagi Allah pindindo eno asbahana ala fidratil islami wa ala kalimatil ikhlasi wa ala dini nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala minnati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin asbahana wa asbaha mulkun lillah njiti o pindindo eno fidratil islami كلمة الإخلاص الدين نلا رميد محمد صلى الله عليه وسلم إلى والبام من إبراهيم ونغن دعوك جبل نوضو يا الله ولا عشنو يكو هيرين دي نوضو يا الله جاء وندرا في جلوه تيب والله كوين تيل دين دي الله سبحانه وتعالى يدول erentade e wasirku e bida bonni golle sirku e bida bonni golle sirku e bida bonni golle sirku be e bidiyan ko wallahu ki rentade wadal dum to Allah de yaw tan kala sa'a bidiyan ke to kono membo holko fa to ta fabrikade yautan harutito hakille mudum fu hotata hanti ko e maybe rapube lelibe goram haru jimbe duawo ya hawe ina duro dum ko de gudum woni musiba yalla dande wallahi mo Allah dande musyrik ya gal dande dum bida yankagal dande dum dido labi cheli tijani yankoji wallahi yaitu Allah kalan ne fini kai tawi kai kanun kai ina nan gite o do sunna yo welto de wanda ala fu ko daba sunna de fini tawi kai ina daba o do sunna ina daba engal do pewal gal nela do sallallahu alaihi wasallam ardi yo andu malki su ko halo yalla dando en dando en dando jidu fu dal jokka en lo ko en jidu balde mo jidu botati mbeltima e beero be tawden do en nam ma sha Allah ewa ustaz Bukhariyan kidima darsu mokko tafsir mokko e suratu Maryam faali do en nam jiabe Allah mojube de Zakariya Yahya e Maryam alayha salam e Isa bun Maryam alayhi salam be edo nayolo jangti gorom jangtu munen biddo e bamu kanume yumma e biyu Allah jankani ma meden no be peñiri
yo do adun kono goram jeewi wattan mabbe nani de ko beedo de ngoni be Allah subhanahu wa ta'ala o wi ko malabe ay be mbada ka fami de ko dunduri yankobe wo fobe Allah wa alaikum salam hey beedo da Allah subhanahu wa ta'ala o janti do en num ciabi mudum mojjube rewobe Allah kono jeewi goram Zakariya bindiwudum bonbe anbe Allah payidum buhtan pelliti wardi dum be ndiwi dum goram jawran mo giti ko e nder lekki naati koye luuro lekki mo giti hen kono jawran be ngar be ndisi lekki ki be ndisi dimo hen kanko Zakariya ko ni be mbardi mo goram o do alma yaya kadhalika ko hono non kanun ni nyaaw nyaawore e o ben don ne kadi gummanimo kanko ne mbarimo wonne ko baral yew Isa alayhi salam wonne be gummani dum e pelliti majjinde dum itide dum e dow leydi Allah bamti dum accidi be don ngaanuma be mbari ko aywa ko neddo mabbe mawdo mabbe cyanodo yaade yimbe yilo yaade Isa wode ko o mbadi Isa yuppa e mudum e ndonki andude wonde ko mawdo mabbe sabariyoji ko on be nangi be peti be mbari Allah bamti Isa alayhi salam ey bamti mo labbini mo e beedo heferbe bandiraɓe julɓe yettiɓe wona hande tan kefeero ɓami ummanade julɗo ina darta ɗum tan ha majjina ɗum waɗa restaurant aji ayi kala kolluɗo ɗo Isa woni ina nan ina hokke kala ma kala kolluɗo nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗo woni ina hokke kala holɗum haɓe majjina ɗum de heferɓe yo Allah waɗan en jamarana julɗo fu ɗo Allah jokku en ɗo kefeero hanke kefeero hande fu ko ɓe gooto ɓew jeta ko moƴƴi e maɓɓe ala ko haali haala ko moƴƴi ene ɗo goɗɗo mi accita o joo wata julde mi salmini tan dingiral ngal e kala gonɗo e dingiral he e ko wayno oustad Ousmane Ba en e Ousmane Sall en ɗo oustas uji aywa oustas Ismaila Ba en masha Allah Aboubacar Touré en mo wino limta tan honono oustas wiri joni ni Djoumat kala gonɗo ɗo salminama yiɗama horsinama continue golle golle mon no moƴƴi jarugal mon no feewi Allah fewna en fewna kala julɗo dow Allah jokko en ɗom assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu dental noddoɓe Allah wi nelaɗo Allah wi caɗe no mbaɗɗon oɗon celli kori basela ko jawone mum no mbaɗɗon e golle wona oɗon ndeni bas fongal da machallah en kettima ɗo haaluji seremɓe men en duwani mabɓe en ñaagui mabɓe duwaw ene mbiya kadi duwawuji mabɓe kadi yo Allah jaabo yo Allah jaabo yo Allah subhanahu wa taala ren men rena dina men yo Allah subhanahu men moƴƴere yo Allah subhanahu wa taala fewnu men yo Allah artir kadi dendagal musibɓe meɗen e lawol pewal yawo yo Allah subhanahu wa taala ittan men ɗiɗo laabi celi ya rabbal alamin en calmini dendagal dentagal foof en duwima ñaguima duwaw yawo kala kadi joguiɗo namdal e foof ene wawi addude dental he ene wawi addude namdal muɗum eyyi dentagal haɗa hen tan ko ojoji yawa ko wona admi hen ko ewa ojoji ne kaɗa so wona ɗum kadi basi foof ala gadde namde moɗon namdeɗe kala ko jiɗɗon so kala kadi ko jiɗɗon haalde hen banggue conseil kadi joguiɗo wawaɗu waddeno men darsu fo kadi yo ar
waɗa hen darse muɗum on calminama on donama on ñagama doom.